jam geno wali fini wete men ñande amde nogas tati korse ujune ɗiɗi e nogas joyi ina hawri e nogas jeegom taske ujunere temennayi capannayyi jeegom fergo konngudi debbe ko jiɗɗa cammeje ngol konngol lamdal ko so tawi a waɗi ni neɗɗo ko heeƴi e doole ma ko mbawɗa tawi mo mbaɗanɗa o waasi weltade walla yawa ko mbaɗanɗa ɗum ko haalanma laamdoɗa ɗum holi ko yiɗi mbiyangol konngol duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen